Mubajani bana maje muogeri Jima family amisa minino eko orientale o misalini eri mayo moyarani debe jarama jibi jobe sikela yari mayo mo yarani debele ndokilum de dangal la bundu ko be walidi de dangal be ngamna tigrik na kedo en o do sa taw ko e ballal budire fem ci ben jena e joyto berigo yewtere de nayi no fi bisikela balandi bundu ko be belti no fi be ndonuma yo alla jurnu ko batta ko kadi yo alla yettin fandare de tawno ko batta ko ene laabi cer no birude nandi ko batta ko mbadirda dum ko wawde no hanirtini dum non yo alla jurnu balle mo jena battande kono kadi wawo yettinde fandare de no hanirtini dum non mataw ala ko heddi so wona andutuden ton e karandagal ngal amandongo walla en mbawen jokkondirde e hettiyanko be so alla be tampino feewi mbawen jokkondirde mabbe be gadda ballal mabbe e nder yewtere nde tawti ko 78 185 65 78 ko don be ndewata ngam addude ballal mabbe e yewtere nde walla ni so be jidi salminde jibi so tawi abe jidi tigiri weltoraaji jibi hakkunde mabbe e jibi gonde de koko boyi wona hande dum non kala jiddo naade e yewtere nde wawi naade e 78 185 65 78